Lappol palol Daande Maayo, ngol rewo e worgo kala. So mi miijiima ngol lappol palol Daande Maayo, ngol rewo e worgo kala. Ɓerndam hoota e jaambareeɓe simteteeɓe hanki ɗo mi tawaaka. Jaambareeɓe suusɓe tabitɓe yeeyɓe pittaali mumen, ndufi ƴiiƴameeji mumen ngam ndi leydi mbertiindi. Yoga heen kaɓi koye woɗeeɓe taccuɓe maaje, tacci keeri, ngari yiɗde laamaade jey baaba. Yoga heen ko safalɓe, hoddaaɓe, yiɗɓe ubbude neemaaji ɗi Geno rokki en. Yoga heen ko ñaw gondaaɗo, koye men coomi, ko haala kala njamfo kaaltoya. Yoga heen ko joomen ɓerɗe cuusɗe, gite wuuga ɓernde mbaroodi, so ubbi, so unngi, ɓerɗe kala ndiwa. Porli keewi, joɓɓi keewi, sikke alaa, araaraay hooti e ngenndi baaba. So lappol palol Daande Maayo wiyaama Fuuta, ko Fulɓe tigi ɓuri teskeede heen. Ɗo ndemeten, ɗo ngaynaten, ɗo ngawaten, ɗum woni ko wiyaa ngenndi remooɓe, aynaaɓe kam e awooɓe. To gaaji mbaƴƴetenoo hanki, gaawe mbelne, silameeje, njuula e mafe, ngam reende ɗe tule e ɗi caalli haa yettingo maayo. So teerasuuji ndariima hannde, ɓale miiruuji mahaama haa payi dow. A ɗaaniima haa hoyɗi, a fini e dow jam. A hucce Geno, joom buuɗal yurmeende. A juule Annabi tedduɗo cuɓaaɗo. Aɗa foti duwanaade ɓe jaambareeɓe lakkitɓe ndi ngenndi baaba. So wonaano kamɓe, ko en arane en keddotoɗen, ma ɓe ñeppo araarayuuji maɓɓe, ɓe ndarna goomuuji maɓɓe, heddoɗen leepte jamma e ñalawma. Alaa ko heddii so wonaa nduttoɗen e gannde kisɗe, ñiiɓɗe, tabitɗe, mbele njalten e faaɗuru. Ene heddii haa hannde e njiimaandi añɓe, so cuuɗi men cafrirɗi ko kamɓe, so duɗe men janngirɗe ko kamɓe, ɓoggirɗi men ngaluuji ko kamɓe, werlaaji haa e masiŋaaji weeyooji ko kamɓe. Ko ɗum tigi ɓe njiinoo. So tawii ndoolam ndoolaagu natti, ɓe poolda en to bannge karallaagal. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, en keedataa caggal abadan. Nde tawnoo sahaa kala ene jogii yonta mum, ñaantooɓe ngol leñol haa piindi maggol feeña e kala banngeeji. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaaɓe barke, Lamin Ba, a jaaraama.